Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti kadi e windande men hande. Nde ɗo windande ko ɗo mbawata andude ko jangunoɗa ko ɗiggi walla ɗiggani. Nde wonno dendagal karfeje ɗe a hollama ɗe joni gonɗa koye hollede so adima, so woni hakkunde, so woni sara, so seridima. Ay ɗo joni mbaɗa niyyanne kadi haqqille ma wasa jiiɓade no fewi e ko woni ɗo ko. Ɗum ɗo fof so rendi ala ko janguɗa hen so wona tan allif jowiɗo, allif taƴƴo. Ɗo woni allif a jangino ɗum, allif jowiɗo a jangino ɗum, allif taƴƴo a jangino ɗum, tiiginte a jangino ɗum. Ko ɗum ɗo tan jangete allif Qur'ana o dow ha less. O batto arti kadi mbiyam allif jowiɗo, allif taƴƴo, tiiginte, allif jowiɗo, allif taƴƴo, tiiginte. Ayno mbirata a mawɗo, mbiya a tokoso, mbiya a poɗɗo, ko ɗo a haaɗi anne ko allif jowiɗo, allif taƴƴo, tiiginte. A gayni allif ko jangete hen. Nde wonno a gayni a mawɗo, a gayni a tokoso, a gayni a poɗɗo. Winomo Qur'ana e Arab kamɓe nandi yaadu, to bange so polle ngari kamɓe nandi, so wasi fodde kamɓe nandi, so sidda ari kamɓe nandi yaadu to bange wowlago woni haala. Ɗum saabi eɗen mbaɗa ni ekko kadi ha mbawra ni taw haqqille ma ena wawa ɗum famde. Joni noon mbaɗen niyenne. Mbaɗen niyenne tawa ken jangoɓe tan en keñaki ko ɗiggude nde cohluɗen wona heñare nde. Allif ko ni wayi mbaɗani ay ha gayna on saaha pawa hen allif taƴƴo. Ay ko ni windirte. ɗa ko allif so adima, arwande allif so wattidima e bindol ene sengi e hunde. Ay ɗo joni ay ɗo ar tan canɗamo hen, canɗa hen allif o wonti allif taƴƴo. Ay ɗo a sengtimo, ay ɗo a sengimo, hatta ko allif won ɗon ɗone ko allif o pawɗa dow o wonti allif jowiɗo. Mbaɗani allif o nani ko o goto jangete. Ɗo noon omo holluma allif o so wattidima e bindol ene wiye allif taƴƴo haalaka. Ɗo noon ko allif ko jowiɗo dow, ɗum saabi o innira allif jowiɗo. Ɗo allif haaɗi. Ɗo noon addira oɗo tiiginte ko ha ganda ko tiiginte woni allif woni tiiginte ko gotum. Ɗum saabi noon watta kadi dani allif ha ɗigga. Mbaɗanmami ni allif jowiɗo, allif taƴƴo. Mbaɗanmami ni tiiginte. Mbaɗanmami ni allif jowiɗo, allif taƴƴo, tiiginte. Ɗo heewani jawa ɗum wawde kadi walluma e dendagal allifaji jangitinoɗi wona nannama ɗo
ɓallimama hankadi a wonta yiilade allif jangeteɗo ko ɗo tan ngata mbawaɗi certa e majjere majji jangen allif allif taƴƴo ko ha ganda so adima e so wattidima so woni dow ɗo woni so woni hakkude allif jowiɗo ɗo tiiguinte allif allif jowiɗo allif taƴƴo tiiguinte allif allif jowiɗo allif taƴƴo tiiguinte ɗo noon ko ni a mawɗo wayata e pular ni a tokoso wayata e pular a goto mbatta hen goɗɗo sala fooɗa ɗum ɗo tan jangata to bange allif wona hankadi jangde ma yaawi a serti e nde ɗo majjere hankadi kalɗo winda allif ka jangowo kalɗo allif taƴƴo winda ka jangowo ndenon a faami windanama nde hewde ko ɗo tan nde haaɗi ko tan janguɗa mbasa jiiɓade ayi ɗo allif ko ni tan wayata ɗo ko allif ko jowiɗo dow ɗo ko allif ko taƴƴo nani gasi ɗo ko tiiguinte ɗum ɗo tan janguɗa ko heddi ko fof tan koko filla ha ɗigga ɗo tan jangata mbawa allif so adima allif so adima ko ni wayata allif won hakkude bindol ne wayani allif wona sara bindol ne wayani kono oɗo noon ko ni tan wayata e dow bindol oɗo ne ni tan wayata kawne yaade ko hunde waɗa ni allif taƴƴo ɗum ɗon ko ni tan wayata wiye tiiguinte gasi ko heddi ko fof ko atama ene arna fillo ha tan ɓeydo ɗiggude wona goɗɗum ay artiɗo ko ha tan ɓeydo ɗiggude allif allif jowiɗo allif taƴƴo tiiguinte kadi attiraɗo ko ha tan ɓeydo ɗiggude ay ko ha tan ɓeydo ɗiggude nani allif allif jowiɗo allif taƴƴo tiiguinte ko jangete a mawɗo ko ni foti ari ardi ngadi ganda ɗum ko jangete a tokoso e hewde ko ni foti ayi ko jangete a poɗɗo e pular ko ni foti ɗum ɗon ne walloyma saɗa janginoye ko wayno duwuji en tawa andi tolnoji majji ɗum tan waɗiraɗo wona goɗɗum kono an jangata hande tan ko allif allif jowiɗo allif taƴƴo tiiguinte ko ɗo kaɗɗa ko tan kaɗɗa hande ndeɗama windana kadi ƴettude mbañitoɗande mbasa yawdede kadi mbasa yowdede ganda a dañiɗo gandal kewgal codol a andori hen dendagal allifaji gonɗe e kamilɗe fof gila fuɗɗode ha wortode kala allif gonɗo toon a andi kala allif jowiɗo gonɗo toon a andi kala allif taƴƴo gonɗo toon a andi kala tiiguinte a andi an kadi ɗo tan tonguɗa jangdema yaawiɗo yo Allah wallu kadi yo Allah newnu kadi yo Allah reen kadi yo Allah won gondiɗo ƴettu kuɗol ma e karnema mbañitoɗa janga ɗigga a hoolaki hoorema ƴewta ko bawɗo ɗakkoɗa sara makko omo holluma omo walluma ha jiiya lawol jangowo amata a saggi a dañama saggitma no biyen 00221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya WhatsApp o ngara kala saggerema a saggani ɗum jinni walla an keso jiɗɗo nadde bisimilla ma ala debbo ala gorko ala suka ala mo yiɗi fof ara janga addora temedde mum 4 ko natiri
kala lewru temen joɓata ni foti ka jango makkiloɗa jaranma jango temedde 4 tara naata bindoroɗa temedde ma 4 kala lewru maayi temedde ma 4 gaddata jaranma ɗum ko jangde mbiɗa ka jango a wona janginowo ka jango noon ma walla jangino ɗum ne wawa jangude sa wi ton on jarama jokke golle min biltima min jeeya courant min jeeya wifi o min jeewa connexion ɗum fof so rendi o gaccidi min ɗum mbaɗata onon pinon dawi mon gartaɓe kon jangoɓe ala min ngala hen temedde mon 4 gaddude mbaɗone keese reena golle jahoje ɗe yo Allah hokke nande famde ko haalte ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya Ly ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin on jarama wassalam